إذاعة منهج النبوة لنشر دعوة السلفية في غينيا والسنغال وموريتانيا أوروبا وأمريكا تقدم لكم سلسلة بلغة الفلانية بعنوان كشف شبهات الأخ الحسين بادكار اللقاء الثاني. شيخ من باز ونالي دكتور هاهن شيخ حسين ونالي دكتور هاهن dakatira on fof no jabani beedo e dido duubi temedere fof ko taliba mabbe jabi sali ko kaydi sunna yaltir tullanda ke shahada ya akhi hey shahada ko hey ko ga hendo to dum tun ayna ni jodo ra ayna ni sikka ko ni woni ko natiro wa sunna ko sunna do sunna ko natiro e sunna ko musuru jibu ko na sherki ko o yalta mokki lo jibu ko na sherki shekul albani jabali few ka ko jimbe e majje awa wata be jabu wobbe go yebirana be din rukkindirgol e jabondirgol ko usul ahlus sunna ko natir ta sunna ko usul ahlus sunna wal jamaa en jamaaji jumbe artite ka deftere e ka sunna min e jukku gol sahaba en famini ka deftere ko natir ta sunna ko usul tuma fejni dun non si fei be wodi ke subhaji al ghayri ibadaka wa marjite wel no hala adda qissa ummu andiro o yaltir ebino do mise accana sufu kawali do subhati ona dun tadain min wel no hala accana sufu ko andiro dun be mere الحمد لله حمدا حمدا والشكر لله شكرا شكرا والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أيها الإخوة والأخوات أحييكم بتحية الإسلام وتحية أهل الجنة في الجنة قائلا لكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أسأل الله تبارك وتعالى كما جمعنا في هذه الليلة على طاعته أن يجمعنا في الآخرة في جنته بجوار نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وسيب جلب جد به ما وندين أردنا لأردنا الله يعني كمانت لن يتلن الله تبارك وتعالى e juuluden nilaade meeden sallallahu alayhi wa sallam aray ila salmina on salmina alislam wono nanir don ni ko yawti don kadi mi do toro Allah tabaaraku wa ta'ala wano o hawtiren ni hande e o do jemma e do loftare makko kanko Allah yu arsalu ikhlas yu Allah o tumbiniro en ni kadi nyande la khoro kal janna je makko wondude nelaado makko on sallallahu alaihi wasallam aray ko yawti don ko wano nani dani ka muqaddima ande haray hiden jokkitaade silsila mu fuddino den gon fi bangingol yoga e shubhaaji yani jilbudi akhi al-husayn badaka نعم اري انجوني كو وانو ناني دني جوندي هاندي رند وني جوندي ديميري دين وني دوكو ييوتيدن دوكو في الموازنات منهج الموازنات ادو فاندوندي موسيدو اون وني اخي الحسين با دكار استاذ الحسين نعم فاندوني ماببه كامبه بيوي كو وادي ko dum be woni yarude e mudum naam ko dum be salle yinta gol taw are wo hino waddi bi maana hino waddi neddo wado rad si tawi mo wadde radde goddo hino waddi mo hare o janto mo ereji on don neddo mo woni raddude de wonno neddo ko mari bone wo mo mari to mo ereji are kambe be innino waddi de ngandi non yogaabe won be be duñande hande yehi ha tigi tigi be faami gonga kambe andi dun non wona ko waddi
kono be sali few fenyingol wiyamen en falji ko menen faljuno wana ko waddi haray hino dagi si haaju noddi kono be jabani fenyingol balbe inni kambe be waylu alhaliyum akhi jonno wiya ko ko waddi hibe jingana mo kambe be arde mbadigo wiigol wonde ma haray mo kala no mari moddereji goddo ko mari bonew mo mari moddereji ay goto salaki du ya ikhwa Allah ay kefere no mari moddereji wana dun non wola fi mudu ko wiigol gol hino waddi sitawi on fami arte wi yon hay na ko waddi tigi tigi kasi ala mo faljata si on anditi on andi gonga kan wi en hande kadi tigi tigi ko menen faljuno wana elleno kono ko dun salido wana do fuddi ko ni kadi musibe julbe hiditibe ko ni be wadirno e kalima wiigo ana salati e yawtino fi mudu be wiino dun ko bid'a bay tawi gonga fenyi be wayliti halakan jaray de janto fi mudu e wolino naam aray dun do na ko be woni wolde kon hande inna mo kala no mari moddereji mari bonneji la na dum wona wolde fi mu elurra e dum do elurra e dum do ko wi go ngol hino waddi wana nanirte ni isha rahman e hito mabbe kambe akhi ben akhi al husain badakar ko be wiyata wonde ma hino waddi na amma wi gol menen mede yedda men jabata mo ireji goddo hada buhtanun azim wallah goddo si wadi mo ireji si tawe haaju noddi yo wole fi majji wolete naam are watane hilla kadi e ko mi yewtuno en ka arwande ka silsilan fu ino don fi wanodi shubhaaji akhi al husain wi en ustad al husain badaka mo hini faamu golli ko ma o wada mulahadhaji tigiti ko jeewindo e yewtereji mabbe din o jeewindo moja na yewtere wotere si tawi o jeewindike e yewtere wotere mo hasi ko hawraton itanaqudat yani firto dirdi be wolaydo huune si be yewti ha juutoy be wolayton hala lundi ka kanko be wolika naam kono ko burata faminde on tigi ko si o wadi mulahadhaji din e yewtereji nurrudi masalan wono mi addirta do ni hito mabbe ko be wolata fi jamaatu tabligh si tawi neddo no hedaade yewtere mabbe ko be yewta fi jamaatu tabligh o eto yerto be wonde den ton kambe sukabe ben ko be lurri don o maandito en don no be yewtiri den non e on den yewtere jamaatu tabligh jango jango sibe wolle fi yewtere go masalan ko yewti tum fi aqida wala manhaj on daara kadi ton tobbe de be lurriden o wada mulahadha e majje o taway de ko ko be wonno kon ka jamaatu tabligh ga e dun non hare hino lurri wano famirden do insha rahman be wolle do fi jamaatu tabligh be wolle don hunde be ya ko be yewtata dum fi wano de deftere ne doni jandude fewno do mi andade siko fewno do ala kulli hal min ko joni woni hendade audioji di ko be yewti fi yani de deftere re do woni da'watu ahli albid'i tawahi be woli ton konguli hidi lutondiri e didi be woluno ka jamaatu tabligh wala di lutondiri e nokkugo ko misal naam hare tigi tigi si tawi ton wadi mulahadha e yewtire je mabbe lurrudi on famay باذن الله تعالى بارك الله فيكم يوني نون ناكا جونغول حالا او موضوع مو يتدن دو الموازنات يعني الموازنات عند العلماء هيدن جوغاني دون دو كونغولي كارموكوبه دودوبه هولوبه وندما او الموازنات وباطل ويغول وندم هاريك واجب ان وادي فنينغول مويريج اون تيغيدين are dum ko baqil e jogi kongoli dudube de janto inde mabbe taw haysi wona kongoli mabbe din fu addata de wonno se wi'i e egganaybe fu halakan dudai yewtere nen jutai ko seedaabe on eggantenge mabbe kono e way jantaade do yogaabe e mabbe kadi
hay be be janti den do inde mun nabe fu addate naam no je mabbe atibe ngal sheikh abdul aziz bin baz rahimahullah ta'ala ikidon الشيخ ناصر الدين الألباني رحمه الله تعالى الشيخ صالح وفيمين رحمه الله تعالى الشيخ مقبل الوادعي رحمه الله تعالى الشيخ ربيع ابن هادي المدخلي حفظه الله تعالى الشيخ صالح الفوزان حفظه الله تعالى ذلك النور هنجوني الشيخ صالح اللحيدان حفظه الله تعالى ذلك النور الشيخ عبد المحسن العباد البدر ما شاء الله حفظه الله تعالى ما شاء الله الشيخ محمد بن هادي المدخلي حفظه الله تعالى بيدو كرمكو بفوي دن جوغي كونغولي ماببه كو بيوتي في كويتي الموازنات دا ونوكو بيدو تيغي تيغي هيو يعني تابا وني غورنان دا موازنه سينجا دان يعني بايكو غورندان ساكيتي دان موازن الموازنات كو سينجا نعم باذن الله تعالى en andai do e kongoli be do andeten sitawi ko beleede amen jokki walla ko gayingu men jogani xelu seyin wan wobbe go no wiirtani wan wobbe go longendira dum ni ko haasi daagal haray jamaa woni walla la on ande siko dum walla siwna dum on ande kadi ko hombo wondi e mawnitinaare siko menen siko kambe xelu seyin walla ko hombo woni jaggutude yani aybina karmo ko do be yawo karmo ko be siko menen sidawi ko kambe wano nani rewte ga kongoli mabbe kambe tigi ko be wolata e karmo ko be ben naam arai ado dun do ado en natande e addugol yewtereji karmo ko be ben e fi kamwazanat en hedoto be do taw kambe xelu seyni ko be yewti fi sheikh salih fawzan hafizahu allah ta'ala be wi don wonde ma sheikh fawzan ala mabbe yoni ka bangi aqida donc on est deftere de mi woli nanen wonde ma ko on wiyete da'watu ahli albid'i naam be wi do wonde ma re sheikh fawzan kala yani si be woli fi aqida are berde men foti dejugol don yani be woliri ni baytu sheikh fawzan wadi hito enden non deftere wadi bingole mayre hare kala ko tawata ko yoti fi aqida no deccina derde men be hare tigi tigi sheikh fawzan gasi hala be kala ko wonere gasi naam ngare faam gol ngare hedagol kambe hito mabbe ngontaw si yawten bi ibnillahi ta'ala naam hare hedo den non no jeya e wadambe ndeno deftere taqdim wadi ne taqrir wadani ne kadi tazkiya kebedo wurube Sheikh Salih ibn Fawzan al-Fawzan kebedo wurube Sheikh Salih ibn Fawzan al-Fawzan kebedo wurube Sheikh Salih ibn Fawzan al-Fawzan ko fala den ardinirde dum do ko yo en faamoy ko woni kon e der de deftere do ne wejjituden woni da'watu ahli al-bid'ah الشيخ خالد بن احمد الزهراني ويندي شيخ فوزان حفظه الله تعالى بما كي فقد تصفحت الكتاب المسمى دعوه اهل البدع لمؤلفه الشيخ خالد بن احمد الزهراني فوجدته والحمد لله كتابا مفيدا في موضوعه واضحا في اسلوبه شيقا في ارضه مدعما بالأدلة من الكتاب والسنة والنقول عن الأئمة فأرجو الله أن ينفع به ويكتب الأجر لمؤلفه كيوتي دوندوك شيخ صالح بن فوزان الفوزان كيوتي دوندوك شيخ صالح بن فوزان الفوزان كيوتي دوندوك شيخ صالح بن فوزان الفوزان هندكو كامبي أن أضو هيئة كبار العلماء tanjini den gila do sen hocci der do ko hoti aqida no gasa bernde men beida dejude wonde ma dum no laabi bernde men beida dejude wonde ma dum no laabi do ko hoti aqida no gasa bernde men beida dejude wonde ma dum no laabi
ernde men bayna deejude. Aywa barakallahu fikum. Wono nanirden ni holli wonde ma Sheikh Fawzan kongol mabbe hino yona dulle ko nowoni wallahi Sheikh Fawzan ko nowoni haray de wasiyobe kambe akhi al-Husayn be wono bawo karma ko ben gawa be wono bawo Sheikh Fawzan wana on domen don tum na on bangi don tum ay be woli dum do bay tawi Sheikh Fawzan ko yewti do kon hino yaadi e faale mabbe on do be addi kongol Sheikh Fawzan hadi kadi be addo ya konguli Sheikh Fawzan e tumbere ne wonde wonde fi muwazanat hadi dum hadi be holo do Sheikh Fawzan walla be holi ke Sheikh Fawzan woko sitawi yaadi e faale mabbe on Allahu musta'an. Naam en andai non do kadi kambe akhel Hussein be seedi do kadi duudube e morde sakkotobe salafiyan ko be walla wi da'wa salafiyya imorde mabbe doktoraji walla be yottaki o martaba don be ndari yogabe do marbe doktoraji gombe sakkade sukabe ben walla be manhaji salaf min de mi hawrani e yewtere mabbe ko be yewtata habe adda kongol karmo ko yo benna ndare karmo ko kare wuri daro do no gasa sitai be wolo yaita no gasa ko Ibn Baz hay dum min ummina nani kala wonan do non ara yo wi onani dum do mi tanyini hasi goddo nanani no gasa hewata tentino wolo wol inde karmo ko be wuri da ben fondo don yani wuro be ben fondo do wan Sheikh Saleh Fawzan Sheikh Buhaydan Sheikh Rabi ibn Hadi al-Madkhali wa kadhalika Sheikh Ruhaili e konan die mabbe fi honnum be wolata inde ben don ha jamaa on anda ben karmo koobe dum ko anga laba redu ko fi honnu ko fi sitawi woni be holli jamaa on ben don karmo koobe ha jamaa on watti hedagol ben don hedagol yewtireji ben don are jamaa on tawaye manhaji ben karmo koobe e manhaji mabbe on kambe hande kambe ben doktoraji na goto tawi wana goto fiw joni non ko dum be huli wanu akhi al-Husayn hebiri do ni inna Sheikh Saleh Fawzan Sheikh Muhaydan Sheikh fulan wata be hebu wa akhi al-Husayn hebi do ko sitay be sattige karma ko kari ha jama on andi karma ko be ben wona nay be wirtere may karma ko be kambe be seedi na be man haji goto fiw barakallahu fikum ko dun kambe ko den joyere be jogiti. Naam aywa si yawti do hedoren do kadi yawtere akhi jom woni akhi al-Husayn ustaz al-Husayn Badakar ko be yawti fi o doktora ko be yawti fi doktora wonde ma shart doktora kaydina dum woni gandal goddo yaani no heba kaydi heba doktora tawala gandal hada huwa wallah tusalli dun do non ko fombe on e gande dun do ko bebe tawata ibe dunya na khijong be dunya na khial Husayn hujjatan wi gol wonde doktor kari wadi mutazkiya no inde ko karmo kojo bay awola e tum fi khial Husayn ellaaji mabbe din goddo wi ya buru doktor kari gandal abo doktor kari si akhi al-Husayn si ustaz al-Husayn wonduna faljer haray bembe hino dum aw hede akhi jom wi wondema haray wona shartri doktora la on tigino heba kaydi tawala gandal walla hayis mo mari gandal taw peji gonto wanda hada huwa wallah ha beni wona shartri benati be woli be woli be woli ayna hedo den insha rahman ko be woli ko barakallahu fikum ondo karmo ko be docteur Damba Kaymu ko Cheikh Abdul Aziz bin Baz e Cheikh Muhammad Salih ibn Usaymin e Cheikh Muhammad Nasiruddin al-Albani e Cheikh Odo Hanno Muqbil bin Hadi al-Wadi be do be sakkiti be Cheikh Muqbil ko magistrat be Hadi be hewtali docteur ko
kono doktoraabe ben arayno janga ka mabbe witi witi kwaadi be wi kambe be jango haabe gayni heddi hendagol kaydi ndi be wi ko wasilaaji jangirte dimbe faala na kaydirni kaydi waray bernde dum won dacci ni tambe arti be naati e defte de dakatira on jango e na gayna arta sola leedo te aya na kaydirni Sheikhul Albani ko shahada ibtida'i jogi e ekkon duubi jeego tumbe jangi ekkon dakatira asatira molanaadi din kaka mabbe arayno tuda Sheikh Ibn Baz wonali docteur haande Sheikh Usaymin wonali docteur haande dakatira on fono jabani beedo e dido duubi temedere fow ko taliba mabbe jabi sali ko kaydi landi sikkude Sheikhul Albani be makiyey laysa al-ilmu bi takharruji wa shahadat shahada e kaydi na gandal innama al-ilmu fil bahthi wal mutala'a gandal ko heborto ko ukkagol ka defte wido sa hewti dum wawi dum fukoda tom tandi gerto no wardata no shingal ngodi ngal yehi ka hakkunde bami ngal fuku fuku no to ngal loto lendi ngal la kana leedi gerto lototo on famal dum kan ganda no gerto lototo nalla bay poy nalla tangalla ko ni fukorta e defte de e wi makka ba Sheikhul Albani bay be feini defte mabbe de foppe de jokkitano be hebali ton deftere de batte mabbe inam bawe hidike do kadi e enani gabe wola subhanallah ko tampini be kon e woli da gonga kono be woli hunde tampinde men den on non naatu gol ka defte wanda be wirini andi pijidi ko mi halani en kon suufan se be naati ko sonjata jamaa ko mise mabbe den addugol haala woy kirdu koy na rena be wirini wo aw ko tuwa gertugal ha be watti bide kono gerto lotorto gerto andi ko gerto lotorto akhi dum hatungina barakallahu fikum bay non kadi dembe be moobi don ko non nanobe be tun ay be jabo hi mo be jaratan sa walla wonde kambe tigi be lando be jabito wallahi dum ko dayni ni wonati lota gol gerto wona wolede do ko be woni kon yo ka bangi doktora ko gonga kono non ko be wadi don kon kambe ko be woni wolde fi bobu gol defte nada don wijito awoye be wallahi be hotanan non ko non norribe be woni ke na Sheikh Albani rahimahullah be janguno tacere e yani siyeka 40 ans wala 50 ans fi ilmu al-hadith bembe mobi defte be wondi em koni akhi ko watangol hilla dey fi yiri Allah onani ko be woni do ko barakallahu fikum naam are do kadi e waybe hedade do fi ka al-muwazanat fi al-muwazanat naam naam fi muwazanat hedoren do taw kambe hito mabbe kambe khelu sey ko suka be ben jojjinno be konakri ngandi ko wonno faandunde den ko noddugol be bay woni akhelu sey ay bini suka be ben inni ko suka be tawata ko sappante be hay usulu salat ay usulu salat afwan sidafino ma sappanabe e kadi ko sukabe be tawata e wawata jangugol ko masaka ngandi be wando yewtere sina ifayu ghulatu tajrih wala alghulu fi tabdi'i naam e wolino engala sabo yewtere ko akhi Idrisa en akhi Kalo en jodi no nyande go be yewti wono akhi Soley wallahu a'lam secondem be radduno naam ala kulli hal aybini tumakala be watta yewtere be aybini suka be modja tawi non falji mabbe no heewi kadi be sinja man hajuji go subhanallah jodi no ala kulli hal suka be noddi be kona akre ko woni dum do ko fi la bangol be reedu son hedike yewtere nen ko needi wondu be needi non be fuduri mashallah wallahi suka be teddi be modja
en garay esjikol fi den yawsar bi ibnillahi ta'ala ko neba may wobbe fu dike sa ko lo diyo to go soy en sa ka audio jin fu bi ibnillahi ta'ala fin siten kadi ko woni tonko na'am ala kulli hal lo ko ko be joddinobe suka be no andi manhaj mabbe on ka bangi al muwazanat suka be bay landi tikebe akhi ben ko wiyeno wonde mahino waddi fono ande ko dum tigi tigon yaadu mabbe non kono baybe joodi ke yeso en suka be don bembe be wiyata wonde ma wawata yani jangude ko masaka baybe lande be kono be wi be inni wana lazim wana ko waddi non na jaje non be inni wana ko waddi be wiyande non waddi la be non ko waddi ayno be hucciti be wi don be arti ga kadi be kontini badi yewtere be inni ko ko waddi kadi en nanay yewtere mabbe kambe noko ko be wi wana waddi ko waddi wana lazim e ko be wi do wonde mako lazim ay naam barakallahu fikum are hedi to den يلزم كون ذكر الحسنات عند الرب نقول لا يلزم ولكن يجوز جائز لا يلزم ولكنه يجوز لا يلزم ولكنه يجوز يجوز ذكر حسناته في حالة الرد يجوز مطلقا أو إذا دعت الحاجة إذا دعت الحاجة يجوز أما إذا لم تدع الحاجة تروح تروح بدون ذكر الحسنات يعني أما إذا دعت الحاجة تذكر حسناته عند الرد عليه متى يدور الحاجة أي نعم انني سين واتني هيلا دو اخيبن سوكا بينو لاندوري بينون وكامبي سا جانغي ونو جانغودي اوري نيدي بيني ونا لازم كونو بي واتي ونو وندما ونو داغي اي نام نو داغي لولو راكا اخي ادريس لاندي تي تونو داغي مطلقا ولا وستوي هاجو نودي masalan sitawi joni haaju noddi sida wadde goddo rad sitawi haton eni ko wola mo ereji makko di si wola kon non nawi gol hino dagi wolugol tum tuma kala wola tuma watta rad wo wola are hino dagi na tuma kala dei watta rad dagi ya wolu tuma haaju noddi tawa do hino haton eni ko wola mo ereji on tigi di si wola tawata si awoli di mo ereji jama on hodi torta wano be addirta wada shubha e hadith نلاد صلى الله عليه وسلم كبولي في خوارج بين خوارج وولي بولي في وند مصاحب بين جاسيني دوال ما بين ياسو ما نعم كون بيني كون بي كسكيتون كلاب النار كلاب النار كباريجي هيمبه هيته نيدو مي تانيني كباريرو هيته ماري مو يرهوا اودي تورسانو باريرو ما دام كون نيدو هيته بارك الله فيكم اي نعم dun non kadi hollani ko wajib aywa e der do yewtere mabbe nen do suka ben tigi tigi be bangini don baybe andi akhi jon tigi tigi manhaji makko on ko wiigol no waddi bayno do fenyini wondi wona ko waddi be cukitani goy be fankutum fi honno teddingol mo e fi o faamu kadi tigi tigi wona bawo e karmo ko be madama mari dalil si wona dun si ko son ko dum be falano be nanu he a wi no de ko waddi hande a wi na ko waddi ko be wolani dum ay bayno o indi wonde ma yani hinu dagi akhi idris wi do wonde ma ko honde sey dagi ko honde sey be ni si haaju noddi ay na joni no dun no wi bol si haaju noddi si tawi yani ko faadi si haaju noddi hono wiyete dum si hadon ini don ko doybe woliri e nam ko doybe woliri
ay bo woni redo yi mi anda ko abou luqman wala ko akhi jibril goddo mabbe ni jonno si tawi haaju noddani be jaabete dum be ne radda ko doy be woni dum no kon alhamdulillah nanikika don on be woni redo yi amma ko fotana don si haaju noddi a wola inde makko den be towni hito won don da on be jolti hito mabbe ngo paske don garan zaabi don bayi ko don be yani be fanki don be jolti hito mabbe ngo da be towni hito ngo ko non be woy wadde si tawi be wadde do joni yewtere be yude suka be wola be radda e si tawi be hewti nokkure de tawata goddo hino falji don be yanyay do mojja be wada don moy 10 minutes wala minimum 5 minutes tawbe saata be addami sabbi barakallahu fikum do non joni kon suka be yewtani be don gasi e terti baawno be wi wonde ma do wona ko waddi be hoti dikal be ardiyan dakar ga be wadi yewtere be inni kat no waddi ko yewtere honde be wadi dum ko be yewti fi jamaatu tabligh ko dum mi wiyon wana yewtere wotere famoton talbi sadji mabbe ni shuhaaji di ko ma hedo dada ko dum famata tanaqudat ji mabbe ni atawen gol kongol gol be woli do e gol dan lurri gol do e gol tono lurri hedo den do ko be woli fi jamaatu tabligh be inni wonde makadi muwazanan waddi subhanallah won waddi baawo be inni no to wona ko waddi baybe ibi esukabe be jangabe yeso ben don be arabe wi ga wonde man no waddi be fijira kan himbe e no waddi wi en no waddi hulbini hombo kulbino sheikh fawzan walla hombo wallahu musta'an ko sama kala non dem be do ko be woli kambe wonde mako hulbingol naam hande ngandai mu wazana no dagi awanani be wi ne be gayni be fermiri wo walay sala day shakkun mi ala shikke fiw bi anna manhajal jamaa wanda ma lawol jamaa on tablighi mubtada'un ko sincha dum ko bid'a mi shikki take dum hadila mi wola mojjere mabbe ne mi birdita no be mi yida be misjuro yo be hadila na wa wa in kana yujadu fil atba'i kadi rijalun salihuna mido andi lawol mabbe go ko mahangol e do bid'a mido andi kadi nonno e mabbe yimbe modjube kelsube nani ko sey mugbil won tumbinir de jama goddo kadi daro da sonka ha wulla ya muwazana ko bid'a la ilaha illa wajewa sonka ha wulla muwazana ko bid'a mubtada sey mugbil no wiya do hibe modji hibe labbini hibe tinni hibe faljida meden yidi be hibe mahi e bida noy mabbe modjube la ilaha illa allah amu wazana no tagi nani sen wiali no waddi fiyan no waddi be den hulbinde won no waddi sen wiali no waddi fiyan no waddi be den hulbinde won no waddi mu wazana sen wiali no waddi fiyan no waddi be den hulbinde won no waddi mu wazana no waddi sen wiali no waddi fiyan no waddi be den hulbinde won waddi mu wazana no waddi aywa are wano nani ronni be wino to wona ko waddi do be enni no waddi ko be hulbinde saido wallahi no yurmi ko jogorgol da'wa on ni samakala nane ko beno wiide kom a wi'en no waddi hulbinon hombe yeso don hibe sembini kongol mabbe gol wiigol no waddi kono dun don e mi wawani addugol on non audio kono kala jogido yewtere mabbe ni fi jamaatu tabligh si tawi hewti ono ko do ande ko be woli ko yeso don wondema ay nundugol no waddi wa nam no waddi dum do ko nundo golni de sembi non man haji mabbe on tigi barakallahu fikum han non ala banni si tumbondi rahmatu be en hi na ko waddi kambe to si be ari ka nunno be woni don e tawata ko be fala kon ko nunno be non nunnata be en no waddi be lando e be da nunna e ko no woni walla kambe tigi be nunna no tigi hi na ko feemini e akhi naam si yawti don kadi hedo den do
yewtere mabbe ko be boni needi e karma ko be ben yani ko be holli karma ko be ben e wadi be don bonde needi naam ibe wiya wonde ma jama no wiya wonde ma menen meden boni needi mede yawo karma ko be doctorate e de be do kambe ko honno be woni do be yawi karma ko be dun kadi ko yewtere honde ko be waltati jamaatu tabligh wi gol be wonde ma karma ko be ngulatu tajrih woni ngulatu yaani ko fantini be yawtube kaddi ka banghe ka bangi jarhugol l'islam on ko do hattani yani dottani on tigi ara o yawta yawtube kaddi o wi don karma ko be o karma ko be fo fayda wi do bay ko be jaba be muwazanat e wi gol be wonde magulatu tajrih ko al muwazanat ko dum be dogata ko dum be dogata e yitto kadi be dallinora kongol goto ben karmo kobe ben be wiyata dum ulatu tajrih bay bila shakka ko bay wiya wal sheikh ibn baz rahimahullah inna wa kam be akhi al-husayn ustad al-husayn dakar bay be jogu dun do e muhammad hassan en ko wasta wa mabbe naam ben non non anda ko yawtobe tiki tiki Cheikh Fawzan e ko wayo Cheikh Fawzan ben wonde ben ko logginibe wulatu tajrih wa kadhalika Cheikh Rabi en ko nande mabbe ben ko logginibe jonno kambe be jetti dum gol kongol be fayi karma kobbe hedo don do ko be wi kon karma kobbe e menen ko me wiyata kon ko hombo andon ko hombo woni yawade karma kobbe tiki tiki barakallahu fikum hede be don sharah ma do joni ko tumbidirten koko odo honno gulatu tajrihi dogata ko gulatu tajrihi ko dogata ko al muwazana yaltinen do muwazana on Sheikh Ibn Baz be landama fi jamaatu tabligh be maaki kongol mabbe aranongol be ala ganda aqida fi be waccu be do kaabe aybimbe jabone be aybimbe ka na be maaki dagata ko yaltugol wondude mabbe few si wana hara ko mardo gandal e faamu ene be hadi yaltidugol e mabbe few be hadi fowta yaade e mabbe be newni yaadugol e mabbe ka be newnali kon woni sharti newnu gongol ko tawgol an hida andi hara sa yahi a wurta naybe a falji taybe a moddintina naybe sida jogi ngal don gandal e on don faamu Sheikh Ibn Baz hino yi on yaadu ka be yi adu na ibe yi ka gasi be ma ki tan ki neddo on yehi o sappina be o holla be ka o yi be falji wo o laabana be redu be watti don kadi o wallinira e mabbe e dow mojjere nde be woni e muudu nde tawa ene yi be jabi en wallodir e mabbe awa ka be jama ayna baw heda gol dun no kadi mi tanyini labani yon ko be wi ko wondema e ko be jammi kon karma ko be golati tajri aray ala dudo ka laymu so on hedi ke sa yew teren den no waye sikke ko yobbe ha hala lan niri dum mi yite kadi addi hala ko Allahul musta'an maybe inni wondema ko dum wona dogede ko dum golati tajri dogata adden kongoli karma ko be be tawata ko o wiyabe ko gulatu tajrih tawana suban hebe dallino rabe kati chandari sheikh al imam ibn uthaymin rahimahullah ta'ala kongol mabbe ko be woni deftere yani deftere mabbe liqa'u bab maftuh page 153 akhyal husayn hebe dallino rabe deftere haika mitanyini ka muwazanat afwan ka jamaatu tabligh mifa yani be dalli norike kongol Cheikh Fawzan be addingol ittangol e de defter be ni ko ton be itti naam dengan di ka jamaatu tabligh kadi don ko be wolta fi jamaatu tabligh be woluno mi anda ko hombo wanno be rad yani fi jamaatu tabligh be inni konde do deftere wallinano honde woni o yani karadul latif o karadul latif konde deftere wallinano be jetti konguli go be acci go igo hadi mi andadi do kadi si ko nundan
أو أنا كده ويجيب بيك كلقاء الباب المفتوح ونقول لقاء الباب مفتوح ونقول إتلونقول لا كونقول هذي نقول لو كده كونقول أدرونقول في كموازنة هذي وادون نقولون كده أو لو كنا نوندنا كونقول هونقول هذي تينقول الإمام ابن عثيمين رحمه الله تعالى لما كي كبار سنسن كنتروا عندما نريد أن نقوم الشخص فيجب أن نذكر المحاسن أن هذا هو الميزان العدلي وعندما نحذر من خطأ شخص فنذكر الخطأ فقط لأن المقام مقام التحذير ومقام التحذير ليس من الحكمة فيه أن نذكر المحاسن لأنك إذا ذكرت المحاسن فإن السامع سيبقى متذبذبا فلكل مقام مقال كما الشيخ عثيمين رحمه الله بإن لسان النفال دون نندو ولا نتنم بمعنى سيفا قلمو إن كوني وونيري سيفا ورقل ترجمة ما كوني إن وولي هرهين وقلي ينطن وولو قل كوني مكو مؤرج مكو وكذلك بوني مكو بيتونكو وولو قل في مكو واندين نندري نندن مكو كويدن كون سيفا ترجمة ما كوني إن وولي دون هرهين وقلي ينطن se wolu de jikkuji makko ni boone jirin tu woleten la e wolen fu bene sabuna dun don ko du woni tigi tigi al mizanul adl basic kan nun dal ngal bene kono no wa inda man hadiru min khata'i shakhsin kono tuma watta rad tuma rentinten e faljere neddo fa nadhkuru al khata' faqat in wada tigi tigi en jantoto khata'on tum na en golde haray mo mari mo ereji odo de hare mo sharhanno musul thalatha mo wanno mo hadoroji ha wobbe fami sunna sabulu mo wanno dun do mo darne julirde la injara adu tun tahdire faljira makko ni wallahi makko na be inni fihi nu bewi li anna al maqama maqama at tahdiri sabunuko nonko nokku wadgol tahdir rentingol wa maqama at tahdiri نكو رنتنغل بمعنى سانغ واتا تحذير نتلو واتا مرد ولا رنتنغل مكو ليس من الحكمة فإن جياك حكمة دي فيه أم أن ذكر المحاسن دي جانتو تدم مؤيريج دي الله يكون أول فإن ونا حكمة ونا فام جيا دي رد تاقوت دا ولا ودا مرد إنا كده يشارها من وصول ثلاثة ونا حكمة جيا دي واتا رد قوت ويا ودي دعوة هاو بفامي سنة سبو مكو لا فإني سيوانادو سيبقى هدوتو نتلون هدتي لون متذبذبان كو دنجن دنجن نيدو هارو أندهو نوات إيه أودو نمو ويمو فالجي كونو وليمو إيريجي مكو يمو ماربو إيريجي كوي سيبو بكو وني نفعون دوني والله فعون نمو ودي بتاواتا بسكي تجون كبانجي صوفيا بسكي تجون كبانجي وعبدالعزيز كنداري لايفو بي سيتاي كو سنن بن ولا لا سبو هن سبو اخي جو ام اخي لو سين يوتري مابي دين هون وي داري كون دارين كوني تيغي تيغي نفا فا لا ولو دي سنن فالجي كنا سبحان الله لا حول ولا قوه الا بالله ها الله المستعان جرنو وي دو فالي كل مقام مقال نودن كلا نوكو كونغول يعني نودن كلا نوكو كونغول مول وتاتاو غول كونغول لوكو دا ولتي ارا ولا غول دو لا kadi yaka hikma no je hikma on hikma ko walle ngol huno hunde eno ko mayre on no ko do wolete wola do barakallahu fikum aynam nam yi ko be yoti do o kambe sheikh Uthaymeen rahimahullahu ta'ala ko be wi en fadi kulli maqamin maqal no dane kala nokku kongol mudum nam karad wada wala wada raddo amma ka tarjama wala fu nam زنداري كدي دفتر الأجوبة المفيدة عن أسئلة المناهج الجديدة شيخ فوزان حفظه الله تعالى بلنداتهم لندي أوي هل يلزمنا ذكر محاسن من نحذر منهم؟ قال الشيخ إذا ذكرت محاسنهم فمعناه أنت دعوت لاتباعهم لا تذكر محاسنهم اذكر الخطأ الذي هم عليه فقط
لأنه ليس موكولا إليك أن تزكي وضعهم، أنت موكول إليك بيان الخطأ الذي عندهم من أجل أن يتوبوا منه ومن أجل أن يحذره غيرهم، والخطأ الذي هم عليه ربما يذهب بحسناتهم كلها إن كان كفرا أو شركا، وربما يرجح على حسناتهم، وربما تكون حسنات في نظرك وليست حسنات عند الله. الشيخ فوزان حفظه الله تعالى بيبي لندامة ونونير نئن دفتر دو باز ترانتين دفتر عندكم بجوكي دو كو باز ترانتين نعم لندير لندئني بلهن وقئي من هل يلزمنا ذكر محاسني بلهن وقئي من جامتك المؤيريجي من نحذر منهم بمرن تنتيمونهم يعني اسم ود رد اقول ولا نود تحذير مكو بلهن وقئي من لمن جامتك المؤيريجي دي وانو اخي اللسين وولرساني. قال الشيخ كرنوي إذا ذكرت محاسنهم ستبيوني أجنتك مؤيريج مقبلين فمعناه هري معنى دون أنت دعوت لاتباعهم هري كوني تيجي تيجي معنى من هري أنو ديجوك قلبي هذا بلا شك بمي لا أقوي لا تذكر محاسنهم وتجنت مؤيريج مقبلين بين تجنت مؤيريج مقبلين فيو جنتو فال جرند مؤيريج مقبلين تجنتو جانتو فال جرن دن دب وني امورم تون سبنا وناني هنا وينغا امارة وناني هنا واتنا امارة اند جانتو تودا دون دون دلابين تاقول لما بيرين تيجي تيجي كفوا امارة كفنين قول فال جرن دن دن فال جرن دب وني دن امورم سبو هنو هابي توبا فال جرن دن من اجل ان يتوبوا منه هابي توبا بترتو فال جرن دن سبا جبي نعم ومن أجل أن يحذره غيرهم فيهن كذلك في وقبك بتوت بيانان أنهم فالجر لهم كبرنتو أنهم فالجر هرب بيانان غيره بكونتني بإني والخطأ الذي هم عليه ربما يذهب بحسناتهم كلها إنه وارسة دم فالجر أنهم بيون يمون لنبأ مؤيريج مقيرين فو بجوكي مؤيريجيه بواد شهر وصول ثلاثة لنه نهول لبكهم بسنة ibe wadi honno be wadi yewtereji ibe no fami sunna sabudum ibe windi defte sunna masha Allah kono no wayo wonde aljere de be wadi den naba mo ireji mabbe ni few e benni in kana kufran aw shirka si woni kufr wala shirka kono woni ri sai ko sunna o yangani hin wayo wonde kada o yalta sunna na fatamu wala o wala kongol yaltino wal madina be war na fi sunna wolete بارك الله فيكم أن يمق الوحدة الوجود الله المستعان بإنك وربما يرجح على حسناتهم إنه وايك ساوان دي حيث يلتنان بدينا كونو بوند جيتنا مؤيريج مأبني تواسعين أبيسين ريدون بوند أمبري مؤيريج مأبني بإنك وربما تكون حسنات في نظرك وليست حسنات عند الله واتنه إلا مؤيا بإني كده هنا وامي وانده كمؤجرة أيها سما أن هي أدو ويا أيها كمؤجرة ونو هي مؤيريجي مولو مؤيريجي ما قدس دا ود مورد ساولة بونا ما كو مولو مؤيريجي دي بإني هي هنا وامي وانده كده كونكو وانده ويد نوكو مؤيريجي هاريكو أن هي نوكو مؤجرة تواك الله وطوونا مؤجرة دي نوكو بونا نوكو الله وده جانتو فيكو أندو داكم جانتو دون نبوني كفينيام ماكم نعم شيخ فوزان حفظه الله كان بينكم وني اي نعم الشيخ العلامة عبد المحسن العباد البدر حفظه الله تعالى كان بكدي بيوي شريط يعني شرح وبشرحين سنن النسائي شريط مانذراكو 18942 شريط كاسيت متواتا قلوجي سبوي جوي أفوان قلوجي سبوي جتتي تمت دي جينة جبان دي ناية دي شريط وقت دونو تاوكو تسجيلات هرقين بمدينة بين سنداري كا
yewtereje don ko be tepi di don dara sharif ni konta konta ha hawra e woni numero don 18942 hedo da ko don be landal ngal mi jogore wolu ko wola gon do landi o wi hal min manhaj as-salaf anni idhan taqattu mubtadi'an liyahdhara an-nas minhu yajibu an adhkura hasanatihi likay la adhlama bele no jeya e manhaj as-salaf wande ma sitay mi do wadde masalan min jon simi wadde radde en do bid'a bele hino no jeya e manhaj as-salaf yani simi no wadde dum do tahdhir walla mi do raddude ne do bid'a fi yohimbe be rento e makko bele hino waddo lan mi janto mo ireje makko ni fi wotambe toñu mo bay wobbe ko ni wi wonde makko dum woni insaf dum woni nundal al-adl wonde ma sa woni bone makko on wolu mo gere nen kati wasiyalu harato nyimo jonno dum ko gonga chef janto dai cerno ko woli do bebe susa da muwazana to al-muwazana bebe susa nan dinam e doke a hede be do be wi be don ko chekh musina labbas won afrique be sako wi ko ko kona kribe diago fa qal karma ko maaki wi la o we wi la ma yajibu wadaki be idha hadzarta min bid'atin wa dhakarta al bid'a wa hadzarta minha fa hadha huwa al matlub wa la yalzam annaka tajma'u al hasanat wa tadhkuruha إنما للإنسان أن يذكر البدعة ويحذر منها نعم لأن أوي وداك ما فيه وداك سيدا رنتين بدعة رنتين أي مكو بدعة قدو ننتيكي تيكي وني وداك با ونانا هنا وقت ما دي يا رنتي مؤيري جمكو دي جو دارو كالكلب وشاري وصول ثلاثة مولي قلو وني سبجولي دي درنا لا أوي nado wonde neddo tigeti ko yo janto bida mo rentine en tay neddo ko yando bida ko neddo bida tigeti yalto sunna o rentine makko nawi go lo wadan noy dum do la ngalato barakallahu fiko alayko be do maki do sheikh muhsin al abbad sheikh al lam abdul muhsin al abbad he famede na barakallahu fiko aywa are do kadi da way yondinor bol kongoli be do in sha rahman bay yewterne juti fota kono heedi to den do yewtere Sheikh Salih Al-Fawzan ko be landa fi al-muwazanat kadi way akhi ben do wi wondema ay he ko do no wola do ha wulla inna bida yani dum al-muwazanat ko bida wala ha wulla tente do Sheikh Salih Al-Fawzan be indi dum no ko fodi tani kambe de be ko bida kono be wi de hare tigi de ko watta ngol hilla ka yewtereji ono hede tibe ndare do hede do yewtere mabbe nanga yewtere kam ko ben andon menen e kambe ko hombo yawi karmo ko be ben ko hombo yawi karmo ko be kidite يقول ما رايكم في منهج الموازنات نعم منهج الموازنات ما نعرف منهج الموازنات هذا شيء نحدثه بعض الجهال ولا نعرف منهج الموازنات الموازنات عند الله جل وعلا هو الذي يزن الحسنات والسيئات ويجازي أهلها أما نحن فلا نعلم ولكن نرد على المخطئ نرد عليه ولا يلزمنا نقول له حسنات هذه عند الله جل وعلا مسألة حسنات وعند الله وإنما نحن نرد الخطأ فقط نعم إنني لو كدي شيخ صالح فوزان كبهولي لو وند ما دون تيجي كفؤنا أي نعم بارك الله فيكم هنجوني واتي لو تمين تنو رنكم قول مأبه كام بك شيخ فوزان حفظه الله تعالى كبه يوتي في شيخ ربي بمانتي شيخ ربي مطيا بانجي ودور جي مأبه دين فيو الموازنات كو نندي مو لنندي شيخ فوزان شيخ ربيع بن حادي المدخلي بعدي ردهم بدارور به ويقول مناني به بل وبهندك دي أرى سبحان الله يوتي في مبه ونالو أولو
sautiya mo ne wadde do e wada e mudo tun kon na do woni nokku makko tigi tigi kon no himo nafa do kadi ay fi muwazinatu on ko wala do baybe wadi rad no jeya ko winduno yani ko windano ko feli be kabangi rududji mabbe risala mo al-sheikh bakr bin abu zaid winduno nandi be windi mo be tawi do kambe tigi sheikh bakr bin abu zaid e tay ko khata be woni kambe tigi risa kan risala on wono be wono sheikh rabbi windiri ni bay sheikh bakr bin abu zaid jabi kebe risala on be windu mo be taski nandi hebe tay do tigi tigi hana sakede dum do be acci be sakani bay no hibe wondi e wobbe be tawata be annafi mudum ko himbe bida suritibe ben wujji risala on saki mo ha risala on yotti sheikh fawzan sheikh rabib ibn hadi sheikh rabib winnani be inni immi yani yotti ke an imorde maada risala ko winduda na woli dum sheikh bakr ibn abu zaidin o wallahi mi sakani risala mi weltaki yo ko saka ko mi yamirani yo sake ti honno mi wiandu baybe andi be andi tigi tigi sheikh rabib ko ni ko ngi mudum ko gonga kon hatta sheikh rabib windi risala be jaabe to be inni hare bi andi wona saaki risala on risala on ko imodo ko saaki dum ko biyan ko be barakallahu fikum te jonno halati mudum joni haray tigi tigi faale bangi nande do ko sheikh salih fawzan ko be manti sheikh rabi hore dum non sabu rudurji din naam wobbe ko dum woni aybi nirde sheikh rabi wano yewtere mum arwita insha rahman kamba sheikh amanul jami bi idhnillahi ta'ala ala hiddi den do insha rahman annahu yasbu muwazana annakum فيقولون ان تمسك فلانا من الناس ومن ينفع اخطاه فيلتمس ان تذكر من حسنه وهذا من باب الاتفاق والموازنه فهل هذا المنهج في النفس صحيح وان يلتمسوا ذكر المماثل في حال النفس هذا فيه تصحيح ليس على اطلاق ان كان المنتقى من اهل السنه والجماعه واخطا في بعض الامور التي لا تخل في العقيدة نعم هذا تذكر ميزات وحسنات أما إذا كان المنتقد من أهل الضلال ومن أهل الانحراف ومن أهل المذاهب الحسامة والمشبوهة فهذا لا يجوز لنا أن نذكر حسنات إن كان له حسنات لأننا إذا ذكرناها فإن هذا يغرر في الناس فيحسنون الظن بهذا الظالم أو هذا المبتدع أو هذا الخرافي فيقولون هذا من الحسنات كل يحسن يتقبلون أفكار هذا الظالم وهذا المبتدع وهذا المحرف الله جل وعلا رد على الكفرة والمجرمين والمنافقين ولم يذكر شيئا من حسناته وكذلك أئمة السلف يردون على الجهمية والمعتزلة وعلى أهل الضلال ولا يذكرون شيئا من حسناته لأن حسناتهم مرجوحة للضلال والكفر والإلحاد والنفاق فلا يناسب أن يفترض على ضال ومبتدع ومنحرف تنطق والله رجل طيب وعنده حسنات وعنده كذا لكنها غلط يقول لا ردك عليه اشد من ضلاله هو لان تنسى يثقون الناس من ردك فانت هوت لهذا الظالم ومدحته فهذا يفتح الباب للناس في فضول افكار المغللين فمسائل العقيده فانه لا يجوز لنا ان نمدح المغللين والمخالفين لأهل السنة والجماعة من معتزلة وجهمية وزنادقة وملحدة وناس المشبوهين في هذا الوقت أصل هذه الشبهة قالها بعض الشباب كتب فيها رسالة فطار بها بعض الشباب فرحا وقد نقلت الحمد لله هذه الرسالة رد عليها الشيخ ربيع هادي رد عليها ردا
ولم يبين ما في هذا الكلام من الخطا ومن ترويج الباطل. أبين مذهب السلف في الرد أنهم ردوا على ناس مذنبين ولم يثنوا عليهم، أنهم لا ردوا عليهم، فهذا من باب التناقض. نعم. أي نعم، أريك وأنا ننرني تقولون أنه قد إن شاء الرحمن أري مدواسي وينفو قول الله تبارك وتعالى كهيدا قول يوتريجي يوتاوكون نهيدو رادك في ينفام ونافي كاري ينويلئي ونافي جنغنغو الكاري واللهي أنقول انتك اللاجي. أي نعم ستيفهمك هري كودم نوتي تيجي وني حق كون يامن موسي بن وني اخي الحسين دكار هري ونان غينغو وانا وبغو لونغين ارتني جماعه انك حاسي داغال ولا كو غدوم ولا هري نادو والله كودم نوتي تيجي كو فامو دون دوكون والله فامي من فامو سلو دو اونين اون انكار جوكغول الحمد لله وان وب فاميري ني لي جوكي وب هديتي مول ben kadi walla on beydo be faminde labina berde mabbe den e artay gonga kan are ko dun lowon hakkona mi tigitigi akhi al-Hussein en tori Allah subhanahu wa ta'ala yo famin be labina berde mabbe den kambe kadi be artay gonga kan sidai be artay gonga kambe woni bawo cerno be wallahi melen idi be few be teddini kono ma dama wona dun don are ko ko woni ko hakkona yamen ko dun don hakke ka dina e kan nedan kagal e tigi tigi ko Allah waddi ni kon yiddugol mere den dun non kala won neddo wondudo mere walla kala dudo mere den de wonno ko dun nafata mo kanko neddo on nafa hediti ben wa kadhalik ko dun woni ko waddi andobe ben wana non fu kadi inna yawun wana fu sigoto woli walla dido hino yona hediti ben barakallahu fikum are ko dun do من توري الله سبحانه وتعالى وعرسك إخلاص الله المستعان الله المستعان. هذا بالله التوفيق وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. نسأل الله تبارك وتعالى أن يجزي أخانا الفاضل خير الجزاء. إذاعة منهج النبوة.